Bandiraɓe caggal yettude Allah ko julde nelaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam en jetti jinnaɓe meɗen kono kadi en jetti serenɓe halifaɓe en jetti dendagal bandiraɓe fulɓe to gonɗon en gonirɗon yo jaam Allah e kisal wone moɗon en garti ɗo hande yewtere meɗen yewtere Renndo Piindi gowɗen wadde kala e saaha eɗen jewtide hen e bandiraɓe eɗen jaada hen omo ganduɗa woni dinɗi meɗen Salija hande noon mi yurmoto ay hande ko sese gardumi tan ko dardem mi toñatama no wonno mbiɗa andi ko tawmi lesa hande ɗum noon Salija calmina haade meɗen tigui nattude e yewtere mi salmitimama juurmama dinɗo yam ñaganmama Allah moƴƴere e seydi Sow jetti Allah kadi juule Mouhamadou Thioubade ɓurɗo windere en jetti jinnaɓe men en juurima papa men wasil men Dunudina Hammad Ali Wure gorko mo Daara Harayɓe en dewre makko en juurima ɗon dendagal serenɓe Fuutankoɓe jetti Allah kadi dokkuɗen cellal hokken coftal ha mbawɗen addu jonnade bandiraɓe hande noon a wawata toñimi tawno homi jiiɗi ɗum e sokkorde ñande hen kadi mbinoɗa ka idima aɗa andi a idaki min ñande mbiɗa idima fof ñande hen ɓuurmi wawde fewta aɗan hande kam ari ko an addi kam ɗo e Piindi mi ari kadi mi tawi aɗa jooɗi bidon ñebbel goni sarama heddi tan komi yurme tan mbasni foddem kono hande kam komi pewnitiɗo ala fof to mbawɗa rewde aɗa andi ñandena wino komin tardin émission ngaji ɗi kala ñande nodduɗa mboɗo naaɗo e dow leeso joni noon haalan bandiraɓe han kaldiraɓe e nunɗam hol tardini ɗiɗo émission ngaji holko tagui joni ma won jonti ɗiɗi ɓe jeyani émission Renndo Piindi wona mbiɗa kam haaldu Allah kam ɗum noon noon ko bandiraɗo gorko Daoudou Ba haali ha to e France o yimi noon hakkude mo e Dieynaba Sow émission moɗon lowdi ndi fo yuɓɓude wadde fayida weeli kam men ko denɗiragal ngal hakkude Sosoɓeɓe e Diadiaɓeɓe wonno ko min wonani ɗo Sosoɓeɓe min waɗiɓe ɗo représenté alay saago noon min koko jimi tan kalmide baɗɗoɓe représenté o tiiɗani seydi Sow weltanimama en weltima kadi jottade ɗo calmini dendagal bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Piindi ñaganmaɓe Allah moƴƴere seydi Sow tigui machallah en garti ɗo tigui yewtude nde wonno ñandede en gaddino ɗo toɓɓere wande fayida hono toɓɓere e cehilagal kono kadi haade meɗen fuɗɗade en calminat o mo ganduɗa woni mawɗo galle o hono Abou Samba Diop en jetti kadi jagganɓe en kaɓirɗe ha mbawɗen tigui yiyede hono Djiby Dieng wondude kadi e Ali Fall e dendagal ɓe ganduɗa ene gollo ɗo e Piindi TV Salija ñandete en mbino gasani en mbino laftani kono ha joni kay en jokkat tan e toɓɓere meɗen cehilagal nde wonno so wiyama cehilagal ina yaaji en jii cehilagal hande ina wayni en jii cehilagal ngal no siforini en jii caɗele gonɗe hen ɗe ha joni holko gartaten tan e yewtere meɗen ñandede nde ko mbawɗa artirde hen haade meɗen tigui nattude dawol gongal eyyi cehilagal kam ñande eɗen kaali hen ha kalɗen hen toɓɓe tati ha mbiɗen waɗi ko jaadiɗo waɗi ko cirlidiɗo waɗi ko sehil ha mbiɗen kadi en waɗi guiɗo tawon heeso wona sehil wadde noon ko wiide tan ha joni woni no mbinomi ni ko ñan hen ha joni ko hen gartanmi ko ɓuuri hen hewde hande ko yaadiɓe eɗen mbawi yarude e banggue mo ganduɗa hande ko woni jaadigal jiiya neɗɗo cikka ko sehil ma taw ko jaadiɗo surtout hande e aduna mo gonɗen o enen fof eɗen gandi hande gonɗen ko aduna virtuel gurdam meɗen fof ko gurdam téléphone aji gurdam men fof ko gurdam réseau sociaux ji so tawi hande a yiiɗi andude yimɓe ene beldi sa yi to statut ji ɗi aɗa wawi andude ɓe beldi so tawi a yiiɗi andude yimɓe ɓe kaaɓi sa yi to statut ji aɗa wawi andude ɓe kaaɓi gila hakkude noon joom galle e joom suudu muɗum hakkude ɓiɓɓe yummu e hakkude yaadiɓe tigui ko ɗon tigui jinnomi garen ni hande nde wonno so tawi wiyama cehilagal tan aɗa andi PULAAR ene heewi wiide cehilagal bonata to jaam fo tawa wonno kala e saaha eɗen jiiya ko heewi no suurotono ko heewi no mofteteno kono so tawi yeehi ha haare ari tan suurte waɗata noon ko sehilma moftanma selluma kaɓon yaaha weñuma holko pamɗa e ɗum ɗon Salija eyyi kaɓon yaaha weñuma ɗum min garta tan e konngol ngol mbinoɗa ñande en woni sehil ma tan ko firtora ko woni cirlidiɗo ma tan ko firtora ko ko yumma ko on goto ganduɗa so weeli hay goto hewani tinde hay bammani ene wawi wasde tinde so metti hay bammani ne wawi wasde tinde par ce que yumma ko cuurowo
kono hande ko heddi ko fof woni ɓiɓɓe yummo yo woni sehilaɓe yo woni yaadiɓe yo ko ɓuuri hen hewde woni hakkude debbo e gorko resodirɓe yo ko ɓuuri hen woni collègue aji ɗi yo woni liggodtoɓe renduɓe golle ko ɓuuri hen hewde so baddi tan sa yi to statut ji woni mbimi saɗa jogui numéro aji mabɓe kamɓe ɗiɗo foof ma yi ɗum holno jirta ɗum jirta ko goto fof ene waɗa statut ene waɗa garuwali goɗɗo ko woni wadde woni garuwali woni mallude enen fulɓe mbiyata mallude ene malla goɗɗo so ɓe beldi ma yi mone mabɓe foof ene waɗa vidéo ji goɗɗo ene weltina ɗum ene jarno ɗum ene manta ɗum so ɓe baddi tan kadi ɓuuri hen hewde sa yi to ma andu jomum won ko wadde garuwali goɗɗo woni wadde woni no mbiɗen ni PULAAR mallodirde mais beele ene jari ɗum jarani woni ɗum ko min mboɗo heewi wiide neɗɗo so tawi hankkandi haajuma natti wonde e muɗum aɗa foti wawde welsidade mbaɗa andi kam gueɗe ɗiɗi nani hen kam ko jogade haaju e hewde connexion e jogade temps woni haaju jogade haaju saɗa jogui haaju alay sago joɗoɗa tan koye WhatsApp aɗa waɗa statut saɗa jogui connexion noon WhatsApp ma ñifata eyyi aɗa andi saɗa jogui connexion e saɗa jogui haaju foof neɗɗo aɗa wawi wadde statut taw ñande pinɗa fof aɗa waɗa statut ala kono mallodirde e mallodirde nde neɗɗo aɗa wawi waɗa statut eyyi toon paami taw kam ko a jogui temps tan beddoɗa statut jaaha haaju toon paami mbimami ko neɗɗo ne wawi ñande pinɗa fof aɗa waɗa statut taw ko mbatta statut ko taw ko gartam taw ko wadde statut taw ko weltinde yimɓe yeeɓoɓe statut ji ma walla hokkudeɓe leçon de vie par ce que hande won konnguɗi kewɗi won vidéo ji kewɗi won haaluji kewɗi ko pour wawde wajade yimɓeɓe artirde haqqillaji mumen e rentinde ɗumen kono wadde statut sabamde mallude neɗɗo hol sens muɗum ɗum woni ko mbimi neɗɗo so tawi a natti jogade muɗum haaji aɗa foti wawde welsinade ɗum min Salija mboɗo jogui jikku goto Dieynaba mboɗo sikki so yimɓe fof mbayino am tan aduno hay so tawi yimɓe poftani ma woɗɗo ɓe jettaki e tampere woni ɗum ko min so tawi haajam natti jogade wonde e neɗɗo o tan ƴeew hay somi fotte makko mi ronki andude ho luttimo ɓooni par ce que ɓe daratamo mi yawnorama ɗum ha ganduɗa somi andi neɗɗo o min natti famodirde komin famodirnoɓe emin nandeteno emin jiideteno emin pamodirno min natti famodirde tan ƴeew hay statut makko mi yeɓata mbaɗan mum koye silencieux mi yeɓata statut makko mi watta statut hami visa mo par ce que haaja men famɗe makko kono noon so tawi neɗɗo a wi on natti weldude oɗon belduno on natti jogodade haajuji ñande pinɗa fof aɗa lijjita holko woni e dow muɗum sa fini holko guiɗoɗa wadde ko yaade yiloyade statut makko holko waɗi statut hande kala ko wawi haalde en vise ma walla visa nima gattira ɗum e hoorema ɗum kadi en waɗi sa renayi ko caɗele ɓeydo hakkude moɗon par ce que yimɓe miijo kala ko muusi ene wawi wodande weeli alata ko welata ha wiye mettata kono kadi ala kadi ko mettata ha wiye weltata yiyama ɗo sehilaɓe wiyetenoɓe sehilaɓe yaadiɓe mbaddi naati ɗo internet uji mun foof yenni goɗɗo mun foof ƴettima goɗɗo mun foof huɗima goɗɗo mun foof yettima goɗɗo o andanno goɗɗo fof haali ha yetti e goɗɗo e jinnaɓe muɗum yiyama ha sikka hakkude men pewta hande jiyama nana jaada ene longodiri ene pijji ene jala wadde noon so tawi jomumen miijunoma ma weldere wat so miijunoma ma wonde nde mbatti yaadude ha ene pilma kadi ene nattine e réseaux sociaux yimɓe jeeɓa ɗumen nde ɓe mbaddine ma wod maɓe goppu kedde woni ɗum ko kedde ene poti wadde hakkude neɗɗo e neɗɗo o kono sahaji noon sehilaɓe ɗiɗo ina kaɓa jaaha ha jottodo to potani yettade kono taw wona no sagoji mumen ko naafi gueji naade hakkude mabɓe exemple ɗo joni mo ɓe jiɗɗa ɗum ɗo famminde walla ɓe jiɗɗa famminde bandiraɓe wonde yimɓe ne mbawi habde kono sino ko haare mabɓe kamɓe tan eɓe mbawno habde ha ɓe beldita kono watta gacce kono nde ɓe kaɓata nde haareji ɗi naati koye réseaux sociaux goto foof naati hen haali goto foof no haala hen no welira anne so tawi woodi a nani a addanama kaari wima ni walla addanama vidéo ji wonde ko kaari haali ɗum annene jaaha mbaɗa vidéo walla mbiya kaari min mbiɗa andannoma ɗum ande sa yeehi réseau he haal ɗum moftini e o yaha noon ha yetto to gandanɗa hoore mata fotani yettade kono mbiɗa sikki hande so tawi neɗɗo mo cekkodirɗa cehilagal
o jeehi ha on mbiyama kon sehilaɓe oɗon poti hersude waddude walla haaldude woni kongi miijade janggo e jaam no wawi kawritoyon banggue goɗɗo no wawi belditoyon saabu ɗo joni hewɓe gaybodirino duttinani gondi mais ɗum ɗon wona cehilagal ɗum gonga ala hen wona cehilagal ko jaadigal parfois neɗɗo no wawi ɓadadema yiiɗa wiidema ka sehilma kono yiiɗi tan ko andandema so fini weññuma dañi tan kono andirma exemple joni en jiiɗa haaldinde woni yeeyoɓe keremaji wonɓe e TikTok tan wulloɓe ɗon hono Mame Ndiaye Savon en aɗani won debbo hen goto ɗeɗo balɗe ne jogui caɗele dewgal kono neɗɗo goto naati e compte muɗum haali caɗele dewgal makko guila probléme makko to fuɗɗori kanko e gorko koɓe mbaddi ha koɓe ceeri itti fof weddi e TikTok te kanko haalani goɗɗo haalani ɗum joni saabi ɗum ko neɗɗo binoɗo ko sehil makko kañum andanimo yeehi yaltini ɗum e sakti sirlu makko on wona sehil makko on yinno ko ɓadademo tan ha heɓa makko ha andanamo daña no saktiri sirlu ɗum woni ko mbiɗen ko ñande en yo neɗɗo wawa sernude holko woni sehil e cirlidiɗo yo wawa sernude holko woni jaatiɗo e sehil yo wawa sernude holko woni guiɗo e cirlidiɗo neɗɗo wonama keɓɗa foof cirlodira sehilaɓe noon ne mbawi hewde woni no mbimi ni hande jaatiɗo ma ne wawi wonde sehil ma ko wiyete sehil ko kala jaatiɗo kala mo jiideɗa wiyete o ko sehil kaari a faami kono yo waso wonde cirlidiɗo ma par ce que neɗɗo sa yini andanma hunde hande gandanɗomo dewgal ma caɗele dewgal ma ha yalti dans les réseaux sociaux o haali hen fof ha poɗɗo andanma mo fota andandema andanma aɗan on wona cirlitiɗo ma ɗum noon noon yimɓe ndento hewɓe mabɓe waɓe noon ɓe kewi tan ko garde puntuma ha ɗum ɗo kalna ɗum en sirluji ɗum ɗo sirluji makko kono kañumen gaddanta eyyi ko ɗum woni wasde jogade e jolfu mbiya bammelu biir wasde jogade sillu reedu ayi jimowo goto o wi won biyowo lahal mani uuri yiɗi laabe tan koko ndundiɗa ay reedu ko lahal sa hippi ɗum hay goto yita ko woni nder neɗɗo yo jogo sirlu reedu muɗum ay won sirluji ganduɗa pour min hay goto wawa andande hay yumma jibinɗomo ni fota wawde andandema ɗum koye reedu ma tan foti mayde won sirluji koye reedu ma tan foti mayde ɗum woni ko tubakoɓe mbiyata noon kala neɗɗo won sirlu mo joguini hoore makko mo hay goto andana ko heddi ko ganduɗa kono wiye hande hunde kewa hakkude Dieynaba Sow e Sely Dia ɓe naata hen poɗɗo haalde hen haalen no fota haalde hen haala hen so jomumen beldi tan ko an hersatno an hersata de o wasa yaada ko wona haaju mum tan hewɓe belditide te kadi kamɓe keddoto nder wadde noon neɗɗo ne foti yaada ko woni kalnoɗo hen fof yo ƴewta ko haalno par ce que ko ɓuuri hen hewde waɗa heewide won yimɓe jogui ko monde mumen à part aɗen won hande wonɓe dans les réseaux sociaux ɓe jogui ko monde mabɓe à part kamɓe pour darade ɓe ɗo ɓe ƴettodira ɓe kuɗodira ɓe kalnodira ko boni janggo jiyaɓe ɓe liggodira way ɓen kono sondel miɗi ko haydara ko jaadigal hypocrisie woni jaadugal hypocrisie ko kalan bandiji en jaadat mone men fof ne wara mone men fof ne wujja mone men fof ne fena eɗen ndendina eɗen pecca ñande fof pellitɗen janfodirde kala ɓurɗo goɗɗo doole wara ɗum hefta jawdi ndi fof wadde noon ɓeɗon so tawi ene kaɓa ala ko woƴi hen heddiɓeɓe waɗa heewi wiide haare lamɓe ala ko woƴi hen miskineɓe Allah par ce que a wawa nadde hen wadde ko wiide tan min kam ɓurmi wawde hande wadde visé walla ɓuranmi wawde hande haldude ko waɗoɓe garuwale dans les réseaux sociaux jarani kadi neɗɗo woni ko mbimi ko so tawi a felliti aɗa oppamo yo won gonga e ma welsindomo kadi ko nden mbawata ni dañde jaam nden mbawata lelade ɗanoɗa par ce que neɗɗo so tawi hande a dañde makko caɗele tan a ƴettimo a waɗimo e haqqille ma a waɗimo e ɓerde ma sa yi neɗɗo a dañde makko caɗele aɗa jaaha lijjota ko wuuri aɗa fina ñande fo aɗa ƴeewi a statut ji makko aɗa fina ñande fo aɗa namdo haaluji makko aɗa nodda Dieynaba Sow i kaari kam no woori i kaari kam no selli i kaari kam kori ala ko heeɓimo par ce que kala ne piɗɗinɗa firde ko kala ñande pinɗa aɗa miiji aɗa yiiɗi yo bone hemmo beele aɗa jalamo beele bone mo miijantoɗamo o emo jiɗanɗamo beele ne heeɓa beele ne jalamo beele a anda anni ko suudu ko jomum tan walata hen kala anni mo balliranɗamo e reedu ma sa fini anni o Allah ne wawi artandemo ɗum yimɓe fof ne mbawi weldude yimɓe fof ne mbawi waddude kono waddude addata gañgu hay sino a natti famodirde neɗɗo o oto yiɗanmo bonande so tawi ɓe mbi ɓi yumma ɓiranimo mboɗe jaam an ɓiranmo daña jaam mi natti famodirde ma mi añatama
mi hurotako mi yidantama bonande mi liggita gurnam ma mi aybintama kono non ma mi welsinima mi oppi hande wonko ganduɗa hande Allah waɗoy fof kawrirden fof seɗen poti wawde hawridde wonanta gecce kawriten taw gacce galta sa ƴukkima sen poti ko an ƴukkoto wona min ƴukkoto so Allah fodani kadi kawrito en taw kam gañam tumago ala ɗon mi bonnata hakkundem Allah subhanahu wa taala o par ce que mbi aduna ko aduna no juuri koyngal no juutike aduna juuri koyngal jeenaba kadi hay goto anda hen sahaji a yiiɗa neɗɗo bonande taw mo jiɗanɗa bonande o taw moƴƴere makko woni koye junggo makko moƴƴere ma an woni koye junggo makko haalpuri ɓen kewi wiide hen sahaji neɗɗo no nokka e fawru ñande pinɗa fof aɗa nokka e fawu ndu kono ñande pinɗa fof aɗa ñaago Allah yo fawu ndu huɓɓu beele so fawu ndu huɓɓi so weeti ma dañ an ko pattinɗa wadde yo bandiraɓe gartat haqqillaji mumen ganda aduna ko mere gañam tumago ngu jarani hakkude meɗen kono cehilagal weeɓani cirludiɗo weeɓani cehilagal weeɓani cirludiɗo weeɓani kono kadi Sally Dia holko kalɗa e ɓe gandanɗa hoore ma neɗɗo arat wona sehilma ha ɓooya humane joom galle ma walla ara wona sehilma kadi dafeɗa sa yi ceeto wiya ko sehilma gollima holko pamɗa e ɗum ɗo aɗani ɗum fof yiyama aɗani yiyama aroɓe gonna sehilami ma kumdine joom galleji ma walla maya hepta debbo ma aɗa andi maya ni hepta debbo ma aɗa wawi wiide ala jeeram aɗa andi ɓe mbi kam mayiɗo kam mayi tan ɗo ko mawɗo wino ko mayiɗo fof yo yo kono ƴeew so wittake ko kañum kono aɗa andi mayde neɗɗo hande ɓi yumma mo jiɗɗa yumma baɓe wawi lomtade e suudu ma wona an gorko sehilma ene wawi mayde ƴettata joom suudu muɗum ɗum ne woodi min mboɗo jaɓi ɗum woni min koɓe jaɓani ko mi mbiya ka sehilam ha para gara mi seere lomtoɗa e suudam walla gara nawlodire on wona sehil on ko jaadi ɗon yiltono ko place ɗum tagui hande oɗo ñalom ɗo yetti ɗo beela anda wonɓe ganduɗa hay ɓe jiidi yumma e baɓeɓe ɓe kolaki ɓe woɗɓe mumen te kadi ne woodi yiyama min mi yii wona mi nanide ko mi yii debbo jaltidannoɗo o resodirani e gorko kono o yaltidi e joom galle mawniko te omo wona e nder galle min wi o yaltidi e joom galle mawniko te kadi ɓe gondi e nder galle eɓe gonni e nder galle goto te gorko o wonno ko États-Unis kanko ummi Fouta ari ɗon waɗa formation o ari o woni e nder galle he kamin nananno ɗum ko yumiraɓe ɓe jiidi yumma e baaba kanko e debbo debbo ne waɗi mo hébergé e nder galle muɗum nden ko temps uji Skype debbo o noon janggani woni ɓi yumma ko baɗɗomo hébergé o gorko mum noon gonɗo caggal leydi gonɗo États-Unis o ko jangguɗo kanko kadi ko jangguɗo nde here debbo o kañum so tawi yeehi tan kanko e gorko ɓe leeli ko Skype gorko ene waɗanamo ha ƴettanoyimo suudu banggue goɗɗo taw so gorko ummima États-Unis ari o natti wonde e nder galle he taw yahata tawyamo e nder suudu makko te yumiraɓe ɓe jiiduma e baaba min mi yii ɗum te ha ɗo joni ɗo kaldeten debbo o ɓi yummakko meeɗa tinde o meeɗi yaltidde e joom galle muɗum te min mboɗo andi ɗum wadde ɗum ne woodi mais est ce que ne waɗi battani ala battani jasne nane e makko kanko debbo o kono noon jasne nane e gorko o ala gorko kam ɗum ko yewtere à part gorko ko yewtere à part men gartu hen jasre nane e muɗum par ce que tawi jasre arani mabɓe kamɓe ɗiɗo ɓe foof o ɓiyum makko o kam kañum kam ñamlanimo ɗum wadde noon so tawi jomum miijimo ɗum ma taw oɗo garɗo yaltide e joom galle makko o te so tawi mi juumani e banggue l'islam ene dagui ni ɓe nawlodira tawde wona kamɓe jiidi yumma e baaba ko yummiraɓe ɓe jiidi yumma e baaba wadde so woni no gorko wona en dagui kono yoɗani ko ɗum Mame Abdou Aziz Sy wino o wi wonko l'islam ene danni o wi taw yoɗani e aadaji meɗen kono oɗon gorko wadde so fellitino resdemo oɗo debbo mboɗo sikki tan omo paari pour wawde resodirde oɗo gorko te o nawlodiri e ɓi yummakko mo ganduɗa yumnaɓe ɓe jiidi yumma e baaba beele so ɗum waɗi no bonnata famille o ene bonna wadde o yimɓe gartat haqqillaji mumen kono haydara de famille ji joni tawi gorko on jogui kalis haalete ko balɗe yejjitama ɓe para ɓe ɓenna ɓesgu ara ɓiɓɓe gara watta wiyede ona kaari ko onon jiiɗi wadde noon yummiraɓe mum jeno boyam neɗɗo yiiɗi foftude wadde cilludiɗo ma yumma pofta ko heddi ko mofta e nder reedu ma so wodi ko musma ko ganduɗa ɗum mboɗo foti wawde yaltin ɗum somi yaltini mi haali taw so yaltoyi janggo ala ko bonnantami par ce que neɗɗo kadi ko neɗɗo tan
mbi wonko wonata e ɓernde tan so yaltani so ɓooyi wontantoma ko refi ɗum tagi gowa tuuƴi keewi ɗum tagi won anduɓe en mbiya so tawi hunde muusima sa ronki wawde dañde mo kalɗa ya paya e ladde kuccita hay sinno ko lekki kalna ɗum e mbi kadi sa haalni ɗum lekkiki allahy haala muusde e mettude e mbi ene ɓuuri hewde sa arti tawa lekki ki ne yooyi won wiyoɓe noon sono woodi walla so wodani wadde firti tan ko holtol ladde jaren ko ladde joste walla ko ladde menda jeeɗo essayé ƴeewe min kam mboɗo andi ko moftumi ko e duuɗo reedu somi yaltinani ɗum lekki ni so yorande ma da jooɗo to ko kuccitta koye geej tan an kadi pempeje kala ene woodi kadi en moƴƴi ɗon ɓuuri moƴƴi yo ɗon en moƴƴi par ce que min kam ɗon mbaɗa ɗon conseil yimɓe min ko ɗum guuranmi min hooram somi dañi hen saahaji ɓuuri ko mettudemi kewmi yaade ko geej tagi mi meeɗi wadde séquence goto mi meeɗi haalde ɗum Tidianete Sarr e nder hoddiro séquence o mi dañi caɗele mi yeehi nder geej mi jooɗima toon e hayre mboɗo huccita e geej Tidianete Sarr yiili kam mi yiitanimi o wi o mboɗo andi jikku makko nde o dañi caɗele foof o yahata ko geej o ara o tawimi toon min tuurni séquence o ha paari jiilmi hoore kanko e Dawoudou Diouf woni scénariste o ɓe mbi ko woni mbimi ne hawni mbima windi oɗo scénario mbimi kono anda o wi ɗum mbimi min pourtant ko ɗum guuranmi en vrai vie mbimin kala nde dañmi ko muusimi waɗa andi ɗum ɗo ko muusimi ko Allah fawimi ɗum wona haala wawi ittude ɗum wona e hunde kewmi heɓoyde ko geej mi huccire e geej won toon hay sinno ko 1 heure temps ha vakuji geejuji ɗi naata e am no feewi heure o naata e am mi huɓɓa otan mi arta mi natta e nder suudam mi salli ko mi huccire Allah subahanahu wa taala mi juula mi ƴetta kursam mi yaafno Allah subahanahu wa taala mi ñaago Allah pawɗo am ittema ɗum wadde geej kam ko mbawɗa haalande ɗum fof koye reedu muɗum maya mi sikki ɗum de geeño yajjini kam haydara yaltata ɗon ɓuuri an hande jiiloɗa baɗo no jeenaba soho ko soho ala bammelu pire kala ko kalanɗa ɗum so fini janggo jaja wonno ko ñebbe tan ñamata deedi ɗi ngala ko yaltinanma o fota yaltinandema heddoade jooɗade nimsita wontanma mette laabi ɗiɗi mette a dañi ɗe to caɗele a ari a waɗi ɗum confié mette kadi goɗɗe neɗɗo mo kolinɗa o a waɗi ɗum confié yaltini caɗele ma weññima woni fajananima sohla ma addinima caɗele wonko Viviane haalnode o wi kanko ko ɓii ko debbo ko ono jaggi on woni sehil makko woni guiƴiɗo woni koye gonga confidente makko jeena ndu ko gonga woni kadi min koye makko jaadimi sa heeɓe mbay tan no guiƴƴiraɓe ni ko ɗum woni laawol ni ɗum foti tawno ɓiɗɗo afa debbo ko sehil yummum hande hay goto holnaki hande a yiyat neɗɗo no wonde e ma oɗon ndendi liggey walla oɗon ndendi golle walla oɗon goni sehilaɓe taw an kala ko dañɗa ene jalanma kala to hunde heɓma o boni sara ma kono sinno ko sago makko a heɓata ɗum saabi jomum yaha golloyma ɓe kangue foof jeyama ɓe maaya ɓe dafe salija aduna no hulɓini kono ayi Allah subahanahu wa taala o ɓe mbi nden oppanno ko ha janggo mataw ha jomum yahoro yoɓa ɗum joni o yoɓanma ha guila ɗo e aduna kadi joni o hoppata ha wona duuɓi ɗiɗi walla duuɓi tati aɗa ko mbiyata haqqe yahata laddat ko nden laddatno joni haqqe watti ko dogde mbaro ɓurani joni wona hay yaade watti ko dogde keero kanko ɓuuri yawde sa waɗi neɗɗo hunde bonande te ko gonga e ma bonande mbaɗɗamo nde ko gonga ne selli ko an te mbaɗɗamo bonande nde kanko bonande mbaɗɗamo nde o ruttanimo ɗum o huccire Allah subahanahu wa taala o wi ɗum ya Allah ay ɓe mbi Allah duwa won duwa mo ganduɗa o buntata ɗum duwa oɗo gonɗo e leeso hôpital en rafa ha tampi duwa oɗo toñaɗo e neɗɗo rentuɗiɗo duuɓi tati moƴƴani kala nde mbiɗa ya Allah yo Allah ñawam hakkude me kayɗe hay sinno komo jiɗɗa yumma e baba nde wonata lebbi tati so heewi ko lebbi joogom jomum yiyat ɗon sahaji jiya neɗɗo wona e caɗele tan taw ko haqqe heeɓi ɗum mi meeɗi mboɗo wonde neɗɗam goto e nder oto min gari e nder station min jiiɗon rewɓe en jeelo guddi mi posata mboɗo sakko jimi kanko sakkaki te mboɗo andi ko labɗo reedu ko cakroɗo joni noon mbiyoma an ko tagi a sakkaki o jaali o wi ham ay debbo mbimi e o wi no Allah wayi teddindemo ni mbiyomi e o wi no Allah waɗi hormade debbo ni mbiyomi e no Allah waɗi suurde debbo ni mbiyomi e o wi kala ñande debbo dari e bedda ene yelo o wi wonko sakki ko moƴƴani mbimi ha o wi ɗum tagi mi hewani sakkade debbo jeelohoɗo e nder bedda wadde ko haala mawko woni ɗo wadde yo neɗɗo reeno sakkude Allah subahanahu wa taala kala ko mbawɗa waddemo kono sahaji noon aɗa wasa sakkude kono
gona jibineɗa tawa won hakke wonnoɗo an jaha an donta ɗum e jeenam min mi jaɓani no waɗa de jeenam min mi jaɓani haqqe no waɗa de par ce que parfois aɗa ara jibineɗa gara tawa yumma jelotoɗo an sa ari a woni hen eyyi jinmi wiide tan ko neɗɗo ne jibine tawa yummum ko jelotoɗo ara wona milliardaire eyyi no ara wona milliardaire ay haqqe kono kadi ina ara kadi tawa yumma ko jelotoɗo ara kañumne min de mi hewani jabde ɗum mi hewani jabde haqqe ene rone haqqe Allah subhanahu wa taala mo nudde jeenam omo nundide ko ɗum tagi kala haqqe nga jiiɗa fawe neɗɗo ko haqqe mo ganduɗa ko joomum liggini ɗum hoore muɗum yumma ko jeltoɗo haqqe ma wonno ha arte makko o watti yalade o an so tawi an a waɗani bonande a jibinama e nder hen Allah ne wawi ittudema hen jinmi wiide tan ko neɗɗo kala ko mbawɗa jabbude ko ɗum woni ko coñata neɗɗo hewani jabbude ñebbe walla ni wodani o soña gawri yimɓe ndento haqqe yo yimɓe ndento weñude neɗɗo ay sutura ne moƴƴe neɗɗo e ɗo balɗe wonko haalte ene haalde oɗo biteɗo kocco barma a haali kulɓiniɗo kanko mboɗani men gatta makko émission spécial o biya ɗo woyni ministre uji eyo woyni journaliste uji eyo animatrice uji no mbar fulɓe ngala hen tan wasara min wasara mais kanko men gara makko émission spécial eɗen cuusi men ga mbaren jatta en hay nokku en jaara enen de oɗo wiyata Allah ne suuri en on banggue hande hande jam oɗo no way tan ɓoyde yiilede ni 2018 ha joni eyyi aɗa andi 5000 plainte eyyi aɗa andi ko waɗi noon aɗa andi ko waɗi noon Allah ne wawi darde kada saɗa won bonandeji saɗa waɗa ɗumen hewɓe mayide won bonandeji saɗa waɗa ɗumen o daƴƴanoma darama omo jarli pinoma aɗa jarli be aɗa sikka ko mbaɗɗa ko an artata e ma kono wallahi ñande felliti artude e ma cikkira ala mo yi sona an bonande neɗɗo wawa wadde ɗum e aduna bonande nde duumo aɗa tooña yimɓe aɗa weñña yimɓe aɗa woyna yimɓe duumoɗa e nder hen an battane ma moƴƴa on ala yallah faboy yallah moƴƴin battane ko ɗum jari ñaga gandumi tan kocc pinɗo fo yo duwoto Allah rokku ɗum ɓiɗɗo baɗoɗo kocc eyyi joni ko makko gasi wona o jaggamo sohama kono haade makko sokeɗo fewni gurdam makko ko feeni kono ko fewnuno foof ma bon aɗa ko tagi ɗum kala jawdi ndo joguinoma o perdu ɗum kala ɓe woynunoma Allah woynuma ɗum kala tampere nde o tampino yimɓeɓe e weññude ɗumen dans les réseaux sociaux o suurti ayibaji mumen ma Allah weñum ɗum e nder prison he aɗani foof nan to sali aɗa sikki prison ngaji min ɗiɗo no mbawi tampindemo ha yoɓa ko ñamlanno an won wartiɓe de won artiɓe kanko noon wawi mayde toon walla o dañi ko ɓuuri muus e mayde aɗani warta tan maaya aɗani maaya kam neɗɗo kam so maayi tan o maayi Allah andi noon ko tawoy toon kono woni gurnam aɗa wuuro ɗo e nder e leydi ndi guura e dow leydi gandum tan kam taw ko souffrance guurata taw maayi ɗo leeliɗo o ɓuurma foftude o ɓooyi tampinde ɓe o tampinanno won hen taw ko yimɓe ɓe ganduɗa ɓe jokkodiri ɓe fonctionnaire uji taw gandano wonde tampino ɗum ene ko kanko woni ɗon eyyi ko addi ɗum fof omo soomi e nder mabɓe taɓe ganda ko on woni baɗowo bonande aɗani ko addi ɗum fof addi ɗum kadi ko yimɓeɓe hande ko ɓuuri hen hewde kamɓe kewi weñude koye mabɓe par ce que min mi ronki famde hoto neɗɗo jotto aɗa waɗa bonande jagga hoore ma aɗa filma hoore ma min ko ɗum woni ko donkum famde jarribede bodete hay sinno ko joom galle ma gonduɗa walla ko joom suudu ma gonduɗa e ko ɗum holko jari hen filmude hay Côte d'Ivoire to a yiyan ceerno jaltude toon ino on tawi ko an ƴetti portable ƴangani hay rewɓe feewi direct worɓe sagataɓe leeli tan hankkadi ɗum en mbaɗa ko boni on ko ceernajo de en kanni ɗon émission ɗum noon bandiraɓe hojomaji meɗen gasi haala hay salima woppima ɗon ma haalɗo haala koccete min mi suusa kocce saka barde kocceten kulani ɗum kocce hankkadi oɗo wiyata kocce hay nde woni ɗo on woni e liberté makko nde en kulanima tawnoɗe jetti Allah alhamdoulillahi rabbil alamin hay goto men waɗani ko ganduɗa kono kocca ene waɗi ɗum menace walla goɗɗum wona ɗum kono saaha noon hande ɗo ganduɗa wonde ko mi hulat kalande kocce police ara ɗo wiya onon wonko ganduɗore kocce police danden ɗum police danden ɗum inchallah ni tan nanen kocce ɗum noon hojomaji meɗen gasi haala sali mbaynoɗa bandiraɓe mbaɗande hojomaji ɗi gasi haala Allah jarama Sidi Sow a weltanama kadi
eɗen mbiya bandiraɓe tan kadi kewɗen wiide min e kala saaha jetti Allah kadi en calmini juurima ardiɓe galle ɓe Kaw Samba Diop en Daoudou Moussa Dia en kono noon en jetti Allah en calmini en beltinima kadi joguiɓe kaɓirɗe hande joguini en kaɓirɗe ɗe ko Djibi Dieng gorko mo Kanel Kanareje to e montage o ko Ali Samba Ndene Fall kono noon en calmini dendagal yiiɓiyankoɓe Piindi en beltinimama surtout wonɓe diaspora ɓe eɓe jeeɓa émission no feewi eɓe nulama kadi e ma no feewi ha yoɓe gandu tan nde min gorormi ɗo tan ko haalde sa ñebbe an kam ñebbe tan komi ganduɗo minen to onon to jaaɗon fof mbiyon sosoɓe ko ñebbe taw harmi e jeeɗiɗi minen min jiyani min nana aɗan hunde fof ɓuuri musde ko takkede ka waɗani min ɗo joni hande taw mami kada jooɗi bidon ñebbe bidon haye bidon Samba Diop jeeɗu ala ñebbe ko Abou Samba Diop jeeɗu kadi soɓe jeeɓi émission lewlewal hakkude Abou Samba Diop e Abou Gaye maɓe taw toon bidon ñebbe o bidon ñebbe o ano jeeyi ɗum wona koye ma ɓe kefti ɗum ɓe jeeyi mbaɗiri émission jooɗi noon yinoɗo mbayi ranwude taw yimɓe nan koye tew wona on waɗa hen tamare e soble min wona min haali addu noon a weltanama Seydi Sow a jarnama kadi en beltinima bandiraɓe foof en ɗaɓɓe mabɓe kadi yaafo wonni mbiyamin e kala saaha haala weeɓani kono hettade ɓuuri sattude kadi kalten ko kalten ko haqqillaji meɗen jiiɗo hen hoore muɗum welti faami kalɗen kono yuɓɓi Allah jarama en beltinirima ɗum Allah jiiɗo hen kadi fewani yo faam ko haala wayi noon eɗen kam kalten ko haala haqqillaji meɗen eɗen ñaagui Allah nde Allah feenata kañum yiyande mum Allah feena enen haala meɗen o heddi ko woni mbiten ni jaam jowɗi jaam less jaam ɗo hakkude ɗo kala ko feewe haala ka e yewtere nde e jonde nde ko Allah subahanahu wa taala o ko ngakken fof ko enen kono wonano ko ɓuuran meɗen yo Allah hokken kadi tawede kadi ñalawmaji goɗɗi kadi e jonde wonde inchallah Seydi Sow bellama ñande foof machallah waɗi fayida no feewi kono kadi hande to kalɗen ñebbe ɗo en calminirat to ɗon hono jinnaɗo Salidia hono Baba Alaji Samba Dia en teddinirimo kadi bidon ñebbe mo sali addi ɗo joni joni o baboy ñebbe kono jaɓe tan ɗum na asalama min calmini dendagal galle o e dendagal bandiraɓe e Agnam foof en calminiri ɗumen ɗon en calmini kadi o mo ganduɗa woni Mamoudou Adama Diallo gonɗo to Angers en calmini dendagal bandiraɓe weltortoɓe Piindi TV kono kadi weltortoɓe yewtere meɗen Renndo Piindi ɗum noon bandiraɓe aadi bili aadi sarade aadi ɓuuri firtude aadi wadde aadi meɗen e yewtere nde ko ñande wonde so guena ñaawi